Anniɓe problème gonɗo e ngurdam. A haali goonga. So miijo asi woyndu ma hakkille turo ƴooga. So heege haɗi mawɗo jooɗaade nge woppata ɗum amde. So heege haɗi mawɗo jooɗaade, nge woppata ɗum amde. Goonga. Woto mawɗo ŋata waare rutto o ŋata gacce. Fabru foti wayde ko loonde ƴoogaaka, fotaani wayde barmi sagginaaka. Fabru foti wayde ko loonde ƴoogaaka, fotaani wayde barmi sagginaaka. Loonde woni sehil fabru. A haali goonga. Ɗeɗɗiiɗo ndiyam weeɓaani faabaade, kono mbo suusa gite fotaani huttude hoore. Ɗeɗɗiiɗo ndiyam? Weeɓaani faabaade. A haali goonga. Mbo suusa gite. Ko waɗi ndaw goddol pango. Mbo suusa gite fotaani huttude hoore. So imam fiyaama alaa ko noddinoo fadi. So imam fiyaama alaa ko noddinoo fadi. Yo dog. Jiiriiɗo gulngal ɓuumna ɓolal, goniiɗo piblo woto roondo gaccungol. Jiiliiɗo? Jiiriiɗo gulngal. A jiiriiɗo. Gulngal ɓuumna ɓolal. Goniiɗo piblo woto roondo gaccungol. Wallahi. Mbo fitti ko wurdatnoo, ma fotte ina yiiliyo. Goonga. Hoyntooɓe naange potaani duñondirde. Wallahi. Mbo woppi baaba mum rewi e baaba janano jenngat kono jeeta. Goonga. So sagataaɓe tato mbiino nannga e laaci mbeewa ma woote mbo heɓaani. So ɓowɗi njuurima e keeci heende wona ƴiiƴam njiilotoo. So hakkillaaji cippiri goonga yalta. So cubballo wostiima laanum mbabba, ina dañi ñande heen haaju mawɗo. Attention dey. Attention. Cubballo. So wostiima laanum mbabba, ina dañi haaju mawɗo. So neɗɗo woowi ronde. So cubballo wostiima laanu mum e mbabba. Attention. Tar ko mo jogii e dañi haaju mawɗo. Haaju mawɗo. Woro, ɗum ko baaɗol makam jawni. So neɗɗo woowi ronde, so yiɗaani ɗo sikkata ko maayɗo. Ɗo maayɗo feete bede ñawɗo fotaani ɗoon ɓaddo. Haaju woppete, haaju rewe. Goonga. Kono jeyaaɗo jeyaa ko rondi, waalde caggal maayo ɓuri yiloreede duulinge. Wallahi goram. Mbomri ɗokkiri, woto salo gorko joom teeleende. Mbomri ɗokkiri. Woto salo gorko joom teeleende. Alaa on kay wona hay teelande. On kay. Hay leñol kala ko mofta, kala ko mofta, ma naftoy haa heddi tikkere. Wallahi goram. Sowdi ngori toɓaaɗo ko ganndo gertooɗo walla yiinooɗo ɗum gila toɓaaka. Goonga. Njamfu joli gila ndiyam defi liingu. Gaawɗo ndoondi e kurneeɗi henndu so kawriluuji keewat. Gaawɗo ndoondi? E kurneeɗi henndu so kawriluuji keewat. Wara kurneeɗi henndu dog tampuɗo. So koɗo fini e wuro, wii ko keelaandi hirti, koko haalana. Goonga. So laafa watti ɓuucaade ngaandi yo itti. Wayi. Itti ni. Gaawɗo muudo noon soñi muudo, hay so tikkanaani Allah o weltaaki. Alaa, ni o tikkan ni so reenaaki. Eyi, so Allah toɓi gite noon wonɓe njiirondira. Ɗon ko hocca mofa, rentoroyo nde. Abou Thiam, so wiyaama abbere ne famɗi yanaani e yitere. Wallahi. Humaani laana wota ñaayde pale. Ronki yummum muyne. Pulaar wi.